Heditaɓe sudu kode Radio International Abuja Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Miɗon yalla en kirti jam kode Radio International Abuja non goydon sudu radio waɗandu gam fulfulde e flaku. Kala ndere fu kode Radio International Abuja ɗon waddana on kubaruji e fotoji ibo taskaramji domita caffantati e go'o iga jamdi jeetati yawgo jeetati e reta wakkatuji Nijar, Nigeria, Chadi e Kamaru. Inde an Khadija Usman Aduwari taskati foɗongo on taskaranci anin ɗi hande. Aran da kubaruji duniyaru ɗi hande. Hautade Ibrahim Iromo Dake. Derɗiraɓe assalamu alaikum. Aran da ɓurduɗi der habaruji ɗi hin. Hukumawa hakkilanki mo'itinki e sippuki nebbam fetor jam nga Najeriya waggini dow wi'uki nga wawai jabtuki dunga yere sippuki fetor jam ɗan ha ci'e cuɗayɗe nebbam fetor jam e leydi ndin. Agal konoɓe Hezbollah yari piyanɗe ha der lesdi Isra'ila gam watitaki piyanɗe ɗe Isra'ila yari delle ujuneje ummatore leydi Yemen wurti dow barwale Sana'a gam holluki bawal ɓawo yaki Falastinu en e Gaza. Joni sai mo'itinon jonde gam nanki no duniyaru ndun nyalliri. Hukumawa hakkilanki mo'itinki e sippuki e hutinirki e nebbam fetor janga Najeriya NMDPRA waggini dow wi'uki nga wawai jabtuki dunga yere sippuki fetor jam ci'e cuɗayɗe fetor jam ɗam gam sippanki ɗam sippayɓe ɗan der paali malla ɓe black market. Darattajo hukumawa ngam Ogobugo Okuha andini aniya hukumawa ngam ɗum hocuki jabruɗe ɗen dow ci'e cippuki nebbam fetor jam ɗan cuɗayɗe nebbam ɗam e hello mako ngo to wita malla derɗe balɗe ni Najeriya en e yida e ɓillaji e saɗirmaji heɓuki nebbam fetor jam to ɓe codata ɗan lita gotel dow naira temeɗɗe 9 yaki ujunere go'o e goɗɗe ci'e sippuki nebbam fetor jam ɗam e leydi ndin. Kitan wakkatire ko goɗɗe diwe e leydi Najeriya ha der cakantarari leydi ndin e hirna waladu fombinare leydi ndin yidata e hokkere satunde paccam ndiyam memi hukumaji pamari 13 der diwal Jigawa gongal woyla waladu fu hirna ngere leydi ndin. Gomnajo diwal Jigawa on Malam Umar Namadi andinika wakkatire ko o jaljanta ummatore diwal ngal yiduɓe e bononda paccan ɗam. Yimɓe ni ko hewti no gas'ijo mayi sanadu paccan ɗam den ɗum soyi jawdi ko ɗuɗi. Totoni on woytu habaruji ɗi ɗo warana on iga kode Radio International Abuja. On mbawai tokkuki min ha Facebook kode radio e channel YouTube amen kode TV nonnon e TikTok amen kode TV. On mbawai heɗitaki min kala nde giɗɗum fu ha radio Gaden online radio. On mbawai jippinki taskaramji kode radio ha channel Telegram amen www.t.me/kode radio kodo hello internet amen www.kode.net. ɓawo Isra'ila yari kippe e der leydi Lebanon
dental hizbullah fiɗi balmi roket yaki yabre waylare israila ndin. Kubaruji ibtotoɗi gila israila ndin holli wigo kippe hizbullah ɗen mbari adune sappo. Agal konyanko en israila ndin wi'i hizbullah fiɗi balmi roket ko hewti capanɗe jowi yaki wuro aliyet hashahar i waylare leydi ndin, seni ibuki maɓɓe wala soynde yonki wala mo soyi yonki muɗum ha sanadu kippe ɗen. Jagorɓe konyanko en ndiyam leydi iran i afirka fumbinari waɗi gidal i jangirde elto konyanko en ndiyam leydi iran mawnde nde jami'awa imam Khomeini wonde wuro no shaha fombinare leydi iran ndin. Kampaniwa cippol habaruji nga aifi nga leydi iran hokki habaru wi'uki horejo konyanko en ndiyam leydi afirka fombinari admiral monde lofse waɗi gidal i sobajo mako horejo konyanko en ndiyam leydi iran admiral shaharam irani hawtande i jagorɗo konyanko en islama leydi ndin ɓe ndiyam ali riza tangasiri mo agal konyanko en IRGC. Iddeko gidal maɓɓe ngal horejo konyanko en ndiyam leydi afirka fombinari yi'i lanawal konu mawngal ngal konyanko en ndiyam leydi iran tappi ewnirangal idana wakkatire ko ngal yaltiri dandal lanaje ndiyam Cape Town dow lawol yaadu magal ndu wancuki adunaru. Ummatore leydi Yemen wurtake waɗi wankoje holluki bawal ɓawo Falastinu en. Kubaruji gila wuro San'a lamorgo leydi Yemen ndin wi'i miliyonji ummatore leydi ndin sakki dow laabi e holla bawal ɓawo Falastinu en ilanuki leydi Yahudu en Israila. Kampaniwa cippol habaruji irnanga leydi Iran wi'i nden ummatore leydi ndin waɗuɓe wankoje ɗen holli bawal ɓawo maɓɓe dow kawtal honoɓe hutsi jarayɓe piyanɗe dow leydi Israila gila Israila ndin taari wuro Gaza. Kerol habaruji amen ɗi jemmare nde wonɗon dow darnde surguɗoyan imoɗon Khadija Usman Aduwari. A yettama Ibrahim Iromo Dake. Be amin jemma e nyalawma ton gostoro be gumbar radio mon domi tadi 49 der Abuja ndarde goonyelde fu wala hendu ko hoshaki hite suudu radio Kode International sew ummatore konde min ɗon gam onon ma gonden be amin. Taskaram koble asawere tokkite ɓawo hawtade Ayuba Lamiɗo Munyal. Heɗitoɓe assalamu aleykum, barka meɗen belorki fotte moɗon nder taskaran kofli asawere to min gaddonoyta on kofli ɗi woɓɓe nder heɗitoɓe Kode Radio International Abuja lildoytamin nden min ɓilana on nate feere feere to min genata on dow nate ɗen ngam famuki no fulfulde wolwirte. Inde an Ayuba Lamiɗo Munyal ardoto e waddunoki on taskaran kam mbiyami on keɗite jam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawleru wakkatire kofli KRI International Abuja. Mi hofni wono fu mo mi yelani mon khairuji nokkure nde on woni fu. Mi hofni kala wonɓe ha nder jawleru wakkatire kofli on fu mon
wala o be on pan mi yelen mon khairuji nokkure nde woni fu Ayuba Lamine mo yan ngafni mi yelen mo khairuji nokkure nde woni fu ofni Adija Ousmane Atwari mi yelen mo khairuji nokkure nde woni fu woni Ibrahima Dake mi yelen mo khairuji nokkure nde woni fu Ayuba Lamine mo yan mi ajipine natal ha zawleru wakkati na kopli minin ha leddi ngawdere Adamawa Kambu min ɗo ƴewna ɗum puccu min ƴewnata to waɗi mi hofni monon fo moɗon mi yelani mon hayru mi hofni sunusi tawete leddi Gombe mi hofni Adja Hawa Gombe mi hofni Saydou Mathiou tawete Libreville mi hofni Ali Zaki tawete ɗo berniwol Kaduna mi hofni Alhaji Umar Rebo tawete leddi Kuwait mi hofni Zakaria Ahmed tawete leddi Libya mi hofni président Ibrahima Bakar Zaid tawete leddi Chad wonɗo Jammena mi hofni Amadou Bello tawete Jammena mi hofni Amadou Aziz Baba tawete Hambulay mi hofni kala wonɓe nder woɓe nder suudu Kode Radio International Abuja non fu moɗon mi yelani mon hayruji mi wo indiyam Amadou Mbulay tawete leddi Kamaru ɗo Douala diwan Mayo. Assalamu alaikum yallen jam. Assalamu alaikum wa rahmatullah derraɓe wondaɓe ha Kode National Abuja ɗum derrawo mon Alaji Abdallah Saudien daga funangue leddi Cameroun hindata on e ƴama jamuji moɗon mi hofna on mi ƴama jamuji on fo wondaɓe ha ɗo Ayuba Muyal min gettiɓe waɗitingo min jawleru ñalamade Allah bo mi hofna Alaji Amadou Alaji Saydou Mathiou eno bo mi hofna kadi arɗo Ousmane Mamadou Nana mi hofna Amadou Siwto daga Jalingo ko daga Taraba machallah ɗum fo moɗon hofnama on guelaɗama hayru. Assalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh jawleru ndu kobli silminake e moɗon sakiraɓe tawaɓe ɗo fu on komnama daga lamba ana fa lamba cakitika fa ardiɗo dental ngal Ayuba Lamiɗo muñal mi homniyam mi ƴami jaw maɗa Ibrahima Dake Ousmane Cheikhou Soumane Abdoullahi gonɗo Douala on komnama Isa Mohamed Kiɗaɗo ardaniɗo jawleru on fu on komnama Alhaji Addu Koyranga gonɗo diwol Kamaru Marwa on komnama on ƴamanama kala mo lamba mo jippoto ɗo homnama Allah hokku en barke ñalande e ciya ndungu ɗum gonduɗen bo Allah wadda en ndungu to ɗum wonnata tan bo Allah bo hoynana ɗum kanjumma to on komnama min sakiro moɗo Alhaji Momine ƴamata jam moɗon on fu on komnama sakiraɓe tawaɓe ɗo Ayuba Lamiɗo muñal waddani en natal to minen min mbiya ɗum to min gonɗo minon kay min fulfulde amin min mbiya ɗum puccu min mbiya tan e to mi howniyam mi ƴami jam maɗa mi yalanake on hayruji ɗuɗɗi Allah hokku en ñallugo jam. Salamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum madero kofli on bo on ballama jam on ƴamanama mi salmini mawɗo groupe Ayuba Lamiɗo muñal Omaru Aliyu en Ousmane Sia Ousmane en fo komna Aliyu tawaɗo Kaduna bandiraɓe lambaji fo kalma numéro mo wonɗo fo mo namba mo ɗo fo salminama ƴewtama indama Abdourahmane Diallo tawaɗo Oyo State Ibiti minen miɗen giya ɗum puccu no wiye puccu no wiye mbaragu so ngoru noon so lewɗum noon wiye tefew no so wiyama puccu fo ɗum fo ɗum naati so wiyama puccu fo naati joni woɓɓe no mbiya mbaragu woɓɓe ɗum no mbiya so ndew no wiye tefew on fo on calminama. Assalamu aleykum to madalla heɗitoɓe ta'on goyte yon keɗito suudu radio Kode International
wondu Abuja lamorde lesdi Nigeria nder taskaran kofli asawere on mbawai lildoyki min kofli moɗon nder ka'a taskaran kala nyalande alarba fu nder jawleru wakkatire kofli KRI wondi WhatsApp bo ɓe gala nder jawleru ndun ɓe giɗi wata nambaji maɓɓe nder jawleru wakkatire kofli ɓe mbawai tefuki ɗu'un namba 92 3 9 92 4 9 92 3 bono gomɓe yaasi lesdi Nigeria ay gaɗa plus malla alama ɗawdari 2 3 4 9 3 9 92 4 9 92 3 ay tefon ɗum namba ha nder WhatsApp ɗin wattuki nambaji mon nder jawleru wakkatire kofli. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu sakiraɓe bandiraɓe an hulɓe tedduɓe be Allah teddini ɓe nder ndu zawleru wato wakkatire koble ko da radio KRI Abuja masha Allah. Ayuba lamiɗo munyal an omtani en ndu zawleru. Ayuba lamiɗo munyal a homnama a yelanama khairu. Ayuba lamiɗo munyal masha Allah. Ra koble an yaki to tedduɓe ɓe Allah teddini wato modibbo arandejo bi Adam a homnama a yelanama khairu. Alhaji Jamilu Musa diga Niger State Nigeria a homnama a yelanama khairu. Alhaji Sa'idu Machu dottiwa manga diga leydi Libreville Gabon a homnama a yelanama khairu. Alhaji Aliyu Ardo Labbare diga Diwal Taraba State Nigeria a homnama a yelanama khairu. Alhaji Abdullahi Mawuru Duwala Cameroon a homnama a yelanama khairu. Alhaji Aliyu wato Bakka Maiduguri a homnama a yelanama khairu. Kala huma nambayel muɗum jippoto ɗo nder zawleru meɗen nde wakkatire koble Ali Zaki homni on ko moylanake onon khairu ɗuɗɗum no fewi no laaɓi masha Allah. Fulɓe meɗen ɓe lesɗe Afrika meɗen feere feere Ali Zaki homna on komo ilano on khairu. Ayuba lamiɗo munyal mi yiɗi natal nga'al natal e fulfulde wuro amin ko ɗo saare amin imin noddira nga'al natal puccu puccu lallay ɗum puccu to masha Allah on kofnama on jelanama khairu. Inde am Ali Zaki daga ɗo nder birniyel Kaduna Nigeria. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum Ayuba lamiɗo munyal. Min woni Musa bin Haruna daga ɗo Diwal Kano State. Mi homnima masin. Mi homni Ibrahim Iramodake. Mi homni Alhassan M Enowa Gagara Kibiya Local Government. Mi homni Gajere ɗan Fulani Macina. Mi homni Idris Maigari gonɗo America. Mi homni Ali Zaki gonɗo Birniwol Kaduna State. Mi homni Dauda Diallo gonɗo lesdi Spania. Mi homni Fat Malamba makko gonɗo ɗo Fat yimɓe fulɓe duniyaru. Mi homni on. To Ayuba lamiɗo munyal minon kan ɗo ha Diwal Kano de min noddira ɗum e Fuccu. Mi homnima masin. Allah hokku lada. Allah yara fulfulde yeso. Allah yara fulaku yeso. Musa Haruna daga Kano State. Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Noy Ayuba lamiɗo munyal ɗum minon puccu min mbiyata ɗum puccu. Min bugana puccu on non puccu ko pusha ko puccu. Assalamu alaikum Code Radio International. Jawleru Kobli. Emi ɗon sinina on bandiraɓe an sakike am fulɓe woɓɓe lesdi Nigeria be Africa fu.
arandere kam mi puɗɗiray kumnal an Ayuba Lamiɗo Munyal be Musa bin Haruna gonɗo diwal Kano, gajere ɗan Fulani Macina be Amimi Adamu diwal Adama e Ali Zaki be diwal Kaduna. On fuu millennium kobli o miyeti ɗon kan Lamiɗo Munyal ha minon ɗo diwal Kano e mi nodda ɗum puccu lalle kam mi nani non no sekiraɓe funi non ɗum ɓe mbiyata to minon ma ha ɗo Kano puccu. Bolboyɗo hanum Alhassan ƴami Inuwa Gagara nder pamaral hukuma Kibiya daga Tiwol Kano miyeti sai wande a sauya kadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mi hofni derɗiraɓe am heɗitoɓe nder wonɓe nder jawleru ndu. Mi fuɗɗira kofgol am be Ayuba Lamiɗo Munyal. Ayuba Lamiɗo Munyal an maɓɓitani en jawleru, mi hofnima mi lanakema khairu. Mi tokkitina kofgol am do Khadija Usman Adwari, mi hofni Abubakar Malam Bagoɗo, mi hofni Usman Shehu Usman, mi hofni kala huwoɓe ha kode Radio International Abuja, mi hofni on goto goto. Mi hofna Alaji Abdallah Saudien taweteɗo Bertois ST Cameroon, mi hofna Oustas Dabo président Buskuda ST Cameroon. Min wiyete Mohammed Mo Jalli taweteɗo Bernoel Bertois ST Cameroon. Minon fu haɗo kam puccu min mbiyata ɗum, puccu ɗum wiyete Ayuba Lamiɗo Munyal, minuma bo puccu ɗum wiyete ha dedei leddi ST ɗo kam fu fulɓe mai. To on gettama, on gelanama khairu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawleru wakkatire kofli ɗo Abdul Mumini Muhammad wangitide wakkati ɗum joni. Mi hofna on fuu moɗon, mi yalano on khairu. Mi hofna diga ardiɓe jawleru on fuu moɗon on kofnama, on gelanama khairu. Allah hokku en yallugo jam. Toma dalla fuɗɗi fuu ɗo omin gaddi ragare taskaran kofli asawere kande e asawere dow darnde hukuma suudu radio kode international. Inde an Ayuba Lamiɗo Munyal mbi'aymi on gonde ami wonde asawere ginnanki woka taskaran feere kesa balen jam. ولا ولد الحمار لا تكوني معه ولا ركبح ذات الخدمة وتقول ولد خالتي ولا taskaram radio Faransa International dar ɗemgal fulfulde hawtade kautal kofi e kode radio International Abuja. Kabaruji yontere Aisha Sow. tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde on calminama, bisimilla moon e ka taskaram kabaruji yontere woni koɗo men hannde ko Alassane Samba Diop jaydiyanke Sénégal najo ko kanko woni hoore radio E-Media. Taskaram men nawata en hannde ko e Sénégal, Mali e Burkina Faso. Alassane Samba Diop a salminama. mi salmini kettoroɗo radio RFI fulfulde ono fof mi salmini on juurima on. bisimilla ma e RFI fulfulde en puɗɗorto taskara men kabaruji yontere hannde e Sénégal. teskama ɗi dumunnaji jayndeji ɗi ene gondi e caɗele e o talata ɓennuɗo o jayndeji kewɗi kofi juuɗe mumen ɓe gollani gam notade e erago fedde hooreɓe jayndeji CEDEPS eɓe jaggi laamu Sénégal woni ko e ƴeɗɗude jayndeji ɗi. miijo e jiyan e yimɓe politique ene certi e ngal gollal. haade men arde e ma en kettoto hen jantore Ibrahima Niang garten.
ñalande hande ko démocratie sénégal ruti caggal e biyol Abdou Mbow ko député jeeyaɗo e lundiɓe laamu ngu. La presse est un maillon. Jayndeji ko hunde hittude e nder démocratie hino yurmi yi'ugol hande yoppere golle jaynde Sénégal ka nder taarika ko ɗiɗaɓum nunni caggal hitande 2004 jaynde no accita golle ɗum no firi démocratie no e caɗele ɗum no firi yewtugol miijo mum weeɓa. Qu'on veut casser la liberté d'opinion. miijo makko ene serti e mo Amadou Ba sabu o andini wonde ardiɓe jayndeji Sénégal sali ko yobde sagalle ko député jeeyaɗo e kawtal laamiɓe ɓe. Un peu partout en Afrique. e nder dendagal leyɗe Afrique so tawi woppere golle waɗi tawata ko jaynde udda walla ko jayndeyankeje udda kono ɗo e nder leydi Sénégal jayndeji ɗi mbaɗi woppere golle sabu caɗele ko fati e yoɓugol impôt so tawi ɗum ina woodi noon firti ko caɗele mawɗe ko alay sago peeje kese ƴeewe bawɗe huɓtidinde ko fati e balle baɗateɗe e jayndeji ɗi kono noon tawi wona hono ni henne. Pas de cette façon. ko ɓuri hewde e jayndeyankoɓe Sénégal jowi golle mumen ngam andinde caɗele de jayndeji wondi ɗo e Sénégal. Ibrahima Niang, Dakar, RFI. teskama gila laamu hesungu ari ko poɗe ndure hakkunde mabɓe e jayndeji leydi ndi ene wiye ko jayndeji ɗi goni ko joɓani impôt an aɗa tawa Alsan e hoɗeɓe jayndeji ɗin ɗon haalani min holko woni caɗele ɗe haqiqa. soɓe mbi jayndeji mi jaɓani selimo yobde impôt ɗum ko fenande moota fenande ɓurtaɗo ɗum ko manipulation ɗum ko calomnie jayndeji meeɗa wiide jaɓani impôt min mbi komin jogui caɗele caɗele ɗe il faut min jooɗo min jiwtoye laamu ngu e caɗele min jogui min mbeere min jaɓani impôt impôt tardi woni retard paiement des impôts ko ɗum min jogui min mbiyani min joɓata impôt yimɓe gaari mbi min mbi komin jaɓani impôt ɗum ko fenande mawde ɓuttere fewnade nandade réseaux sociaux ji haala ha yiye wadde min e manam min ha wadde min en conflit avec des populations min jiiɗi ko bunde hakkude men e yimɓe ɓe ɗum ala ko fenande mawde woni ɗon min mbiyani min joɓani impôt min mbi komin jogui ñamale ñamade noon sa jogui ɗum sone aɗa nanɗoma ñamale ala doole ma jooɗa jiwta ñamale ɗe laamu ngu fini waɗi bloqué compte bancaire uji men laamu ngu fini addana min impôt laamu ngu fini waɗi mise en demeure laamu ngu fini ko jogani min kalis foti yebde min te kalis lamɗo sani yebde min an sa yimi yoɓe impôt aɗa jogui men kalis heɓani min kalis hono yoɓde on impôt ɗum tan woni probléme o min mbi yoɓe joɓ min min joɓaɓe ɓe cani yebde min ɗum noon min miiji ko woni caggal ko ɓe kalani ɗum ɓe jiiɗi ko ɓeddude presse Sénégal manam presse indépendante ɓe gadde presse maɓɓe kamɓe koye maɓɓe ta koko mbi fof waɗa maɓe wiyenaɓe ko ɗum woni ɗon haala ka ko projet o ko projet luttiɗo ɓe kalani ko lesko ko woni kala presse gonɗo e Sénégal mbaɗa indépendant haala ko laamu ngu waɗata ene haala ko laamu ngu waɗata so yoɗani so moƴƴani ɓe jiiɗi ko nanggude ɗumen ɓe pro jungo maɓɓe dow presse o ɓe bonna ligguey mum ɗum woni haala ka kono beele wona dette fiscal kalesnoɗo nden ɗon ñamande nde ganduɗa nde haade Macky Sall yaade kañum fompani on nden ɗon ñamande kamɓe ɓe gaari ɓe mbi ɓe jaadani ɗum ɗon ɓe gartirat alay saago joɓon beele wona ɗo woni ko fuɗɗi lurodiran moɗon e ma dette fiscal o ko fenade dette fiscal o ko 40 milliards ɗum mbi 40 milliards ɗi sa ƴeewi 33 milliards ko RTS ene wonda APS e solen jogui ɗum presse privé ko jogui go timmani 7 milliards ɗum woni gonga ɗum ala Macky Sall har mu yaade ne andi presse Sénégal ne jogui probléme aji waɗi réunion kañum noddumi réunion min kalde mum wi waɗi presse o jogui probléme aji liggoɓe presse ko sénégalais hono Sénégal waɗata effacé dette fiscale fof par société ji étranger nanɗo e Sénégal ñande fof état waɗa noon exonération fiscale a yii ɗe balɗe sa yi Tambacounda jogui liggoroɓe or liggoroɓe or ɓe liggoroɓe pétrole ɓe ɓen fof ne mbaɗa exonération fiscale et pourtant ɓe wona société sénégalais koɓe liggi ko soɓe bénéfice guure maɓɓe nawata ɗum sa waɗi ɗum presse dette fiscale woni effacement fiscal ɗum wala probléme lamɗo kesso o wi gila woni campagne o jaɓani hay goto wiyani oɗo wasa jaɓde nde o ara nde min mbaɗimo déposé demande d' audience 1er mai min joɗɗo jiwde makko min mbaɗimo relancé lettre o waɗani réagir nde woni recevoir les jeunes reporters o wi kanko il est ouvert aux solutions min mbaɗimo lettre ouverte min dañani réponse ɓe continue wadde ko mbaɗata ɓe mbaɗi bloqué ɗumen par ce que ɗum noon c'est une façon de faire asphyxier les gens pour les tuer à petit feu ko ɗum min mbaɗi comprendre minen an sa woni lamɗo leydi a waɗi recevoir jeune reporter ko patron de presse nder ko numéro employé ɓen dokkanaɓe ligguey mbiyani joni kan yoɓe kaɗa men so kamɓe somin guddi entreprise holmata ko laamu uddita entreprise uji hokka ɗum jeune reporter uji tawaɗo employé
so tawi ɗum jarni joma e wiide joni ko jeune reporter ɗi ɓe jaɓaka mbaɗa yo audit entité de presse waɗata employé wadde jiiɗon ɗon ko jiiɓoro woni e awede hakkude moɗon e gollotoɓe e jayndeji ɗi kono ma en gaare ɗum hande e ndeɗo yontere on juɓɓini ñalade nde ganduɗa nde alda e habrude ɗum wonno ko ñande talata nde holɓe to mbatton hen hande mbaɗa bilan c'est très positif par ce que so 40 médias ko 4 mboɗi mi jadani hen presse international e presse africaine keɗo koɗo kaali haala ka ɓe toyi ɗum ɗo ɓe kaala c'est un grand succès d' ailleurs ko ɗum waɗi laamugo e hoore mum waɗi conseil des ministres mercredi ɓen ɗo waɗi communiqué wi kanko laamɗo o il est ouvert au dialogue min guddi dialogue min ɗumin namdi min meeɗa wiide woto dialogue waɗ min puɗɗi wiide mbaɗa dialogue ɓe cali heɗade min oɗo arda tan min joguino haɓe keɗo min jewtide maɓɓe leydi ɓe jeeya ɗum koɓe totaɓe tan hay sa woni ɗo duuɓi nogas laamɗo ka joga ka tolle leydi a jeeyaɗo bama jeeya wima jeeya so lenni ka tottaɗo mbewa laamɗo kalda yimɓe par ce que yimɓe kañum jeeyi leydi ndi président o sande so yalti leydi nomo ya woyata ko impôt jami nawran woyata ko ñamno minen jaɓata ɗum so leltoɗo minen jaɓata ɗum il doit des comptes il doit nous écouter comme tout le monde wadde hande onon ñaagui ɗon tan ko joddade e mabɓe jewti ɗon on calaki yobde impôt ji kono wonno jiɗɗon wallirede mbawon yobde ɗinɗon impôt ji on salaki yobde impôt saɗa jogui impôt wiyata ko waɗa moratoire ɗum ɗum dans tous les pays du monde saɗa jogui impôt mbeɗa moratoire jimta yimɓe ƴeeɗo et puis presse o wi yoɓe ƴeew ɓeɗe mbaɗiri impôt adapté à la presse par ce que aujourd'hui si Sénégal tourisme ene waɗi impôt adapté agriculture waɗa impôt adapté presse waɗa impôt adapté presse wona galle jeewo tamate wona galle jeewo miskit wona galle jeewo mburu yeeto information ɗum c'est volatile c'est spécifique jiida par contre démocratie waɗe leydi Sénégal hannde haɗa mbawi laamade ɓe jooɗo leydi ɓe kaala ko presse waɗi ɗum kala nde yimɓe worata Sénégal ko presse naata bureau de vote e waɗa décompté bulletin de vote par bulletin de vote ha élection laaɓa cer wiye kaari gagnima so wi gagnima hay gowata contesté covid nare nde ko presse o ƴetti kulle mum liggi e waɗa prévenir population nden covid presse waɗa tous les jours un travail de prévention et de citoyenneté et de service public e senma yew ɗum Sénégal yi heeɓe mum enen jiira presse joɓata presse gratuitement est ce que ɓe joɓa presse koɓe lirata ɗum ko eɓe keɗo radio est ce que ɓe joɓa radio eɓe keɗo eɓe ƴeewa télévision est ce que ɓe joɓa programme uji ɗum fof ɓe jaɓata ɗum fof ɗon dans tous les pays du monde hay États-Unis presse waɗa subventionné par ce que presse c'est un outil stratégique d'un pays so hunde kewe leydi ndi ko so radio haalani hande gonɗa Sénégal o sa hunde keweɗi ɗo radio to haalani wonɓe fungomen nanta keɗaki wona yimɓe fof jogui internet wona yimɓe fof jogui courant kono mon fof heeɗa radio radio to mbeɗa to wawi nan ɗum aɗa wawa nana radio nder doucement nder postement to mbaɗa fo télévision aɗa waɗa ɗum transporté donc il faut mbaɗa respecte yimɓe e liggey mumen no ɓe ganda secteur no ngoni o c'est un secteur extrêmement important pour un pays démocratique kono so tawi en garti e ñalande nden ɗon nde kofɗon juuɗe mon onon hooreɓe jayneji ɗi ganduɗa oɗon denti e fedde CDEPS hande en jii e nden ɗon ñalande won serendiɓe ko wayno Walfadjri ni jayde Le Témoin e gollani e on ñalawma kono yaadani e yiyande monde wondi kon ɓamdani walla holko woni caɗele nde aɗum ko noon hay Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam woni nde noddi nde won yaada wonɓe jaada mumen hay Allah e hoore mum tagmo tagimo wona yimɓe waɗa mbaɗade courant Allah ɗum tawi ko addude ko noon ha hunde waɗama wona yimɓe mbiya min ngala hen ɓe min gona ɗum l' important woni la plupart la majorité koye menen wondi par ce que 40 yaka 4 qui sont sortis c'est un large succès kono ko jayde Le Témoin wi ko kadi mbere jarani wattude hakkille saabu wonde oɗon jogui laabi goɗɗi ɗi ganduɗa ɗi mbawɗon wullitolade caɗele moɗon haade moɗon arde e ñalawma mo ganduɗa ko jooɗade gollani ene waɗi sitinaji ene waɗi dente ɗe mbatton seppoji ɗi mbawɗon wadde kamɓe yiyande mabɓe ko ɗum fonno adorade haade moɗon arde e nde ɗo ñalande ko mbiyata ɗum fof waɗama wiyama laamu so jooɗima a waɗi premier mai a waɗi ɗum courrier joƴini jabaki ma a waɗi deuxiéme lettre jabaki ma ƴetti jeune reporter liggotoɓe ma waɗuma recevoir haali ko haala bon ene bonna inde ma haala haalma ɗum waɗi koɓe jinno ko ɓe daña ɗum ko Témoin wiyata ko nasgagal tan woni hen nasgagal bowgal Témoin waɗi bo ɗum waɗani emin gandi minen on ko corée dans ce pays là min gandiri minen foof liggoroɓe presse ɓe emin gandi qui fait quoi a faami ɗum ko nasgagal wonno goɗɗum ala hen so Témoin yiiɗi yaade laamu hokka ɗum marché ji liggo ɗum il faut procéder autrement on connaît ce qui se passe ça n'a rien à voir ɗum ala ɗum komin noddude min mbaɗi hamin tanti min nanaka somin nanaka noon min jogui arma men pa arme hamin nane
la preuve ɓe mbaɗa min noddama hannde holko jogori wonde kuccam ɗam a haali e jonde conseil des ministres mbiyen batu jagorɗe ɗe ɓe kaali heen wonde eɓe udditi e yewtere hannde onon beele mbatta toon ko ɓatake goɗɗo walla on mbaɗat ɗaɓɓande ngam kadi yewtide maɓɓe tomin gonɗo kam min keeɗino gana goto min mbiyen jogui yewtere min keeɗiɓe min bindi kuréel gene ko ɓooyi min tottiɓe so mbi janggo yimo gara min gara janggo min jooɗo min jewta leydi minen fof nden ɗum min kaada o nafata leydi min jaara yeeso te minen wonɓe presse ɓe ko minen ɓuuri namdade ni assainissement presse o waɗe ande hol journal hono wona journaliste ko kewi ko yimɓe ɗum yaha ha nder uure nde ase hande safre ko ɗum min andi comme ça probléme wata on wadde hannde ko kamɓe keɗi ɗon en jowat ɗon nden ɗon toɓɓere e rewindade ɗin ɗon kabaruji so tawi en guddi hello Sénégal gudditen koto Mali gardiɗo jagorɗo leydi Sénégal o hono Ousmane Sonko o yilloyima toon ñande altine nde kanko Ousmane Sonko o holliti sababu jillu makko ko ngam tengtinde jokkodiral hakkude e Sénégal e Mali anni makko ko rentinde dendagal leyɗe Afrique hayso tawi omo hormi pellal dental leyɗe Sahel yaltude e dental CEDEAO en kettoto hen jantore Olel Tall gila Mali Niger e Burkina Faso jalti e dental Afrique hirnangue woni CEDEAO Sénégal serani e ɓamde peeje kala gam artirde ɗe leyɗe e nder ngal dental hanki horejo jagorɓe Sénégal Ousmane Sonko e nder jillu makko to Mali holliti wonde ko hande ɓe ɓuuri yidde rentinde ɓesgu Afrique foof Nous n'avons jamais pris position. En meeɗa ƴettude darnde ngam wiide ma Sénégal naat e nde fedde so ɗum ɓenni holko waɗi ene ñiŋe sabu golle jokkuɗe e rendinde ɓesgu ngu panafricaniste ina tuuma wadde kala ko haani mbele ɓiɓɓe Afrique no ndenta kala panafrique naajo ina foti jogade fandare wotere woni rendinde Afrique naaɓe hayso tawi jiyanɗe ina ceerta saha au-delà de nos divergences. jaltugol dental leydi Sahel nder dental CEDEAO wona ko weɗi hooreji jagorɓe Sénégal kono emo jaɓani leydi AES jeytade ko e majje. Nous sommes tous des pays souverains. Enen fof ko en leyɗe jeyɗe ko e majje eɗen teddodira kadi eɗen teddini cuɓanɗe Mali eɗen teddini mo woni kala nde tawno eɗen mbiya saaha kala wonde majjere heewde ko ardiɓe leyɗe CEDEAO mbaɗi ɗe ko ɗum addani en ka gonka hande kono so tawi Mali e majjere CEDEAO nde ina addana ɗum yaltude eɗen teddina nde ɗum noon ala ko waylata e jokkodiral men. Absolument rien dans nos relations. Ousmane Sonko wi yewtidi e hooreje laamu faddewu Mali ete Assimi Goïta jertanima no feewi eko faati e caɗele kuliyankagal woni rafi ndenagu leyɗe taariɗe Sénégal. Kono noon anani nden ɗon jantore Olel Tall holko wawi famede e jillu Ousmane Sonko to Mali saaha mo ganduɗa eɗen gandi ko ɓooyani ko Bassirou Diomaye Faye yehino toon. E kanko yaade Mali haalde gouvernement makko fodde makko ɗum foti wadde ɗum ko liggey makko ko ɗum waɗi Sénégal fayimo to waɗimo ɗo hakkude Sénégal e Mali moom ɗum hay goto wawa haalde ɗum dakko woni ko luggiɗi hakkude Sénégal e Mali ɗum ko bandiragal woni ɗon ɗum ko endam woni ɗon ɗum ko ene kala sa ari Thiès joni ma tawto yimɓe ngamno depuis chemin de fer fédération Sénégal ɓe ɗon gonɗo yimɓe ne kaala hakkude Sénégal e Mali ko woni hen ko ene luggiɗi no feewi no feewi cukkumi ko premier ministre wi ko ɗum foti wadde ɗum woni liggey makko woni ko waɗa rassemblé manam o rendina leyɗele ɗe mbaɗa intégration africaine ɗum woni ko nafara Afrique nafara Afrique ko wondude neɗɗo goto nafara Afrique ko wondude laamu wotu nafara Afrique wadde politique goto so ɓe jiiɗi kay jaltide caɗele en gonɗe par ce que doole ko dendal wawi ɗum dendal woni doole so ɓe jiiɗi Afrique daña doole il faut ɓe denda ɓe kalda ɓe jaadi to won par ce que tous les peuples sont les mêmes peuples. Kono en jii darnde ɗe ɗon leyɗe hono fedde AES darnde nde ɓe jogii ɗe hannde e mbiyen pellital ngal ɓe jogii e seedindade e fedde CEDEAO mbeɗa aɗa miiji ɗen golle maɓɓe walla ɗen golle Ousmane Sonko walla e Bassirou Diomaye Faye mbiyen laamu leydi Sénégal dongal ngal rondi ngam yidde artirde ɓeeɗo e nder nden ɗon fedde ma won hunde weɓne. Weɓata kono kala ko yewtata aɗa wawi nanndirede wawa wasa weɓde xam importance pour ñu ne woni affaire ɗo ko peuple Afrique ɗi malien sénégalais nigérien ene wonde burkinaɓe kamɓe fof e dans le cadre la CEDEAO ɓe gonda manam eɓe jandira eɓe liggodira ɓe mbaɗa intégration peuple ɗi jaa hande peuple ɗi yimɓe wonde leyɗele ɗe ɓen ɓuuri ande importance e politicien ɗi ɗum noon weɓata par ce que ko kiwi hakkude CEDEAO ko wonde AES ko affaire coup d'état ji ɗi CEDEAO kañum jaɓani coup d'état militaire wonɓe kamɓe aussi kamɓe ko wona démocratie mbaɗata eɓe jogui laamu pour wata immade laamu kamɓe militaire uɗi eɓe mbaɗa appuyé ci AES pour manam funtude yimɓe ɓe juuɗe laamu par ce que kamɓe hay goto wornani ɓe
islam koye par force noon ɓe jiiɗi jooɗade mbata baasa yaade wasde yaade nde woni ene sakɓe jalta CEDEAO ɓe mbaɗa formé AES pour continuer eɓe jogo laaɓa comme ça démocratie watto ɗum ɓe jiiɗi ɗum ko tactique e technique militaire uji manam leyɗe joguiɗo militaire uji pour ɗum mbaɗi par ce que coup d' état mum an sa woni lamɗo leydi taw yimɓe cuɓakima maɗa lamɗo président illégitime mbiyen ko o hoorejo mo ganduɗa ha wonani e ɗoftogol saria en jowat ɗon nden toɓɓere kono ha joni koye Sahel keddoto ɗen saabu paɗen koto Burkina Faso caggal nde yimɓe pelle société civile ɓe politique jagorgal kalfinangal ndenago leydi ndi noddi yimɓe joyo golloɓe e saria e tawtude kono leydi ndi kimtol jagorgal ngal holliti tan ko nanggugol Nakro Abdoul Gafarou ɓe kollitali holko woni sababu immade nawugol makko haɓoyade e banggue konukoɓe Burkina Faso ko waydani ene heewi hen yiyede en kettoto hen jantore Minati Diallo ko e talkuru jagorgal kalfinangal ndenago Burkina Faso colonel Moussa Diallo ardiɗo alhaali golleji walde leydi ndi noddi Abdoul Gafarou Nakoro o gollowo e banggue saria jokko jatin procureur reydi ni waɗan ko fanɗi fof lebbi tati e haɓade banggue kono Burkina Abdoul Gafarou ana hani tawede lappol ko noon koɓe dakiɓe e banggue rewo kaya ka seedeɓe hewɓe kolliti saroɓe nayon woɓɓe ana tawa e noddaɓe tawtude kono ngo tawene e lewru ƴaɓɓiri ndu horejo leydi ndi capitaine Ibrahima Traoré hollitino anniya mum haɓude e yimɓe golloɓe e banggue saria waɗoɓe golleji ɗimo noddiri nafata Burkina Faso hare nde ma fuɗɗo ete min pawato koye magistrat ji gonduɗi e nunɗal ittoɓe mabɓe kala magistrat gonduɗo e ngenari yeeyaɓe ɓe ganduɗa golle mabɓe ndewani lawol so tawi pellital ƴettama ngam wiide ina reena tawi ko addoɓe caɗele e nder gendi ndi min jaɓata abada ngal ɗon pellital lawɗine o nantini ɗikkongi e kawrital ngal mo waddi e ɓiɓɓe leydi ndi to waga lamorɗo leydi ndi e alhaalli puɗɗore laamu makko duuɓi 5 gila laamu hakkude ngu fuɗɗi saroɓe leydi ndi ɓami pellite kewɗe alhaali yoppere yimɓe nangaɓe no walda e saria ɓe kolliti ɓe tawdaka e anniyaji yogaji horeɓe Burkina Faso hertamo e ɗi lebbi cakitiɗi andi nde yimɓe société civile eɗe pelle politique daraniɗe hakkeji neɗɗanke ana tawa e nangaɓe e on alhaali goto Alassane holko pamɗa e jaɓɓal ardiɓe Burkina e saaha mo ganduɗa ko waydani ne heewi wadde yimɓe société civile nawama toon to haare nde woni to yimɓe politique nawama toon joni ɓe jaɓani ko e yimɓe ɓe ganduɗa ko daraniɓe saria wiyeteɓe les magistrats jaggude ɗumen en ɗumen to haare kulyankako woni hande holko wawi famede e ɗum ɗon e saaha mo ganduɗa kamɓe eɓe jaggi ɓe goni koye haɓade ɓe ganduɗa nunɗani wonɓe e ngal ɗon gollal ɗum ko dictature so waɗa installé rew ko ɗum waɗata tawa installe dictature wuuro ko ɗon waɗata andi le dictature soɓe gaare laamu ɓe mbaɗa attaqué trois choses électel uji manam justice ɓe mbaɗa attaqué magistrat ji mbaɗa attaqué journaliste uji ɓe mbaɗa attaqué les hommes de la société civile ɗum ko laamu dictature par ce que ɓeeɗo hay goto manam yiyanide yoɓe ƴettu laamu ngu ko waɗa coup d' état ɓaari yimɓe kaalana mbiye coup d' état ɓe jaɗani hen ko waɗa élection kala biɗo mo la miijo ko yaɗande miijoto ɓe nanga ɗum ɓe nawa ɗum front yo wat manam mbiyata ko engagement militaire ɗum ko dictature wona goɗɗum ɗum ɗon holli aussi ko incompétence par ce que a ƴetti laamu a waɗi coup d' état a wi an o ƴetta coup d' état pour waɗa sécurité laamu ngo a ronki wawi ya waɗa sécurité o par ce que Burkina Faso kalden gonga ɓe nokki waɗa sécurité o ñande fof yimɓe ne mayana mbare ha heewi civil ne mbare fulɓe ne mbare yimɓe fof ne mbare toon ɓe dokkani ɗum jeeyade suudi joni il faut ɓe ƴeewa bouc émissaire woni ganduɗa hoorema ko avocat ji ɗi ko magistrat ɗi ko journaliste uɗi ko ɗum ke Burkina Faso eɓe gudda radio ji eɓe ƴetta journaliste ɓe coha eɓe nawa société civile au front eɓe mbaɗa interdire parti politique uji mbaɗa ɗum interdire ko ɗum tan ɗum woni Ibrahima Traoré ko totta ko ronkani ko donkana ɗum kanko e laamu makko toɓe dokkani ɗum fof ɓe ƴeewa a yettama Abdourahmane giɗaɗo jarumi ɗum ala ɗon ɓe jiiɗa immade soɓe joyi ɗo ɓe ngala pexe pour Burkina Faso kala kalɗo mo addana ɓe ɓe cohɗum mana ɗum kaso seeɗla suivi active wona goɗɗum ala hen kono mberema ɗum web lijjidde e saaha mo ganduɗa eɗen gandi hewɓe e ɓesguji Burkina ene jaadi e koɓe mbaɗata ko yimɓe seeɗa ceeri ndi e jiyanɗe mabɓe te sikki ala kala nde ɓen kolliti jiyanɗe mumen eɗen gandi ko tawata ɗumen hen eyyi ɗum ko début ɗum an ɗum noon ko début wonata soɓe jii ha ɓooyi seeɗa ha ɓen taami ɓe donkani ɗumen natti yarde heege waɗi toon
macciɗo jaara économie yahaade ma ɓen mbaɗa tourné ɗum ko ofori au départ ko tous les pouvoirs populistes ko ɗum yara e mbaɗa mobilisé yimɓe eɓe joɓa yimɓe kalis ɓe mbaɗa propagande ɓe mbaɗa fof eɓe nganndi ɗum mais so yi haa ɓoyi seeɗa haa population faami ko ɓe wona arde waɗa redressé burkina adde men ko jooɗaɗe laamu waso démocratie ma yi situation tourné par ce que les peuples sont versatiles. kono eɗen nganndi ɗen caɗeele ɗe kalɗa fof hannde nan burkina caɗeele ndenago nan toon caɗeele e ñamdugon ɓeskuji ɗi ngannduɗa gure mumen ko taƴƴodiri e gure mawɗe ɗe ravitaillement mbiyen ɓe mbawa heɓde kala koɓe katojini e batte guura caɗeele kewɗe en nan toon e batte jannguji ɗi kala e saaha nana waɗa ene watta ɓesguji ɗi ene maaya heen kono so tawi ha joni jomumen ene jaggui ko nguɗo laamu woni arngu ñawdude caɗeele ɗe wondi ko wona janngo woni ñawdugol ɗen ɗon caɗeele ala de war feste de aɗum fof ko processus wara aɗa andi Hitler naari pouvoir Allemagne pendant pratiquement 10 ans kala ko wi Allemagne mbiya ko noon kono mi haɗa nganndi oɗo wona ligguey Allemagne ɗum ɓe mbaɗum combattre ko noon yarata affaire ɗe ko temps il faut ko temps tan ƴettata aɗa wawi ƴettude laamu ngu mo duuɓi tati kaala waɗa propagande aɗa wiɗum noon aɗa wiya ko tubakoɓe mbaɗi ɗum ko ɗum waɗi ɗum an ala responsabilité ko tubakoɓe responsabilité kala ko kewi leydi ma ko tubakoɓe mbaɗi ɗum fof aɗa wawi haalde ɗum e naata noppi yimɓe ha saaha ha wona on saaha won mama goto garo ma yimɓe pin ganda ko haala koko finande yata tôt ou tard gonga maata gonga tan woni gonga Allah jii gonga Allah waɗan gonga mana ɓoyi yaawi leeli ma gonga yaltu ko gonga tan wattinto ko ɗo guddeten mbiyen hannde yewtere nde Alassane Samba Diop a jarama RFI fulfulde jarnima a jarama salmini yimɓe fof on jarama moƴƴere Allah ma yen ñalla jam amin gasi taskara men kabaruji yontere wonno koɗo men hannde ko Alassane Samba Diop jayndiyanke e Sénégal naajo ko kanko woni hoorejo radio E-Media on jarnama e kettogol ha yontere arore so gueno ñaawi on jarama minon ka wala ko mi poti min mbiya ay on arti on timmini kode radio international kam sey yettore tan sey yettore Allah accu on Allah wallu on Allah hawtu hoore meɗen Allah wallu ɗemgal fulfulde be pulako haragade da taskaram jimi dar ɗemgal fulfulde Fulɓeduroɓe ladde ɓurte jangeyo Fulɓeduroɓe ladde ɓurte jangeyo Fulɓeduroɓe ladde ɓurte jangeyo Allah yo jalla jalalu indema fuɗɗirmin ɓeeda salati ma to laatiɗo kan hammi hande ma fulɓe duroɓe nder ladde noddanmi kettine fulɓe duroɓe faame ko kalanmi fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo inde an woni boba fulaku jimanaymi andite leydi bene ɗo woni to joɗimi fulɓe dottiɓe mawɓe yeeso mum giccimi daga joyre fa hakkillo ɗo to mon ettanmi miɗo nodda fulɓe duroɓe ɓurte jangeyo Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangena en jijaje durande komi ɗum haddayna nder ladde duretenno ladde ñamana kuma tabi sey ladde fulɓe on famina gan sabbu majjum fulɓe ɓurte jangeyo Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo fulɓe joɗiɓe ladde ɓurte jangena dillugon natta e ladde fulɓe mbaylena nokkuje meɗen kiɗɗe fulɓe joɗena joɗoɗen fakollen en gana oɓɓena janginen ɓiɓɓe men joɗoɗen woɗayo Fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo Allah hokki
en jawdi ni woodi barkena Allah hokki en faamu ko wayewte enna toni pullo ana janga ko waɗata ɗonna amma bo ɓikkon fulɓe jande mum yeɓana ey fulɓe waynaɓe ɗum ne jande yo ana woodi fulɓe woɓɓe ɓe jiɗa jangugol kolliti ɓiɓɓe maɓɓe koyde laggugol ko toye fu tawɗamo o ƴamante durdugol inga famino ko woɗi wattuɓe jangugol dottiɓe meɗen mawɓe teddine jande yo jangugol laatike dole ɗumen anen fulɓe yare sukaɓe jande daga worɓe faa rewɓe Allah hokki maɓɓe sukaɓe maɗuɗi jaraɓe ton jangirde tefanaɓe ton cuuɗi ɓe janga haala duniya e dina Allah yo anen sukaɓe fulɓe acce kulen Allah in alatike gorko haala maɗa ɓe kala in alatike janɗo daranema hano bola in taddima huuɓi dara yettutan Allah idimo hujjata gan sabu riskayo kala neɗɗo reeni gonga dollata fu ko nyama to alati jon cuusal ko goto wawtama innoɗa fakula Allah laatiɗo hultama wayyo sukaɓe fulɓe bayliteji kuyo wallahi fulɓe duroɓe torra mum nunnama ay hanne ton nder ladde kulaku torrama kuma jawdi fulɓe ko heewi wallahi tetama anne ɓillare fulɓe ko tefu annama amma mi noddi fulɓe ɓurte jangeyo ta yahi tongure ladde sagiraɓe torrama daga cuuɗi fa e gineji ɗum fu ɗum bolidama dabbaji maɓɓe ɓe goodi dabbaji fellama denno ma kaaɓe ɓe toke kaaɓe ɗin mbaridama oho ɓiɓɓe pulaku duniya no yurmiyo miɗo anni ɗo e Afrika pulaku ɗum nama ko gennini jawɗa sey nana haalama in a joɗike seɗɗa fullo wara jawtuma sannu moɗon fulɓe on fu on jarama mino nodda fulɓe Afrika on me jangeyo tabital pulaku bene mawɓe mum jawtama hano walde duroɓe golle mum jettama apes walde maroɓe mardi mum nimanama annal pulaku bene golle mum ɗejiyama amma bo nodde fulɓe huto jangayo ngam Allah mawɓe dare yaware ɗum nama kuma ɓiɓɓe min fulfulde jande mum yeɓama ngam sabu dullere jande en fu en torrama eye fulɓe Afrika on fu on noddama min boba noddi on ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe min noddire moɓe fulɓe duroɓe joɗiɓe ladde fulɓe duroɓe kettine haala am fulɓe duroɓe bame ko kalanmi fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe hay fulɓe toye fulɓe on ɓe ladde duram hay fulɓe ɓurte jange fulɓe gadde sukaɓe mon janga fulɓe jaare sukaɓe mon jangirde jaare rewɓe worɓe hokke sukaɓe mon jande a jamiya hokke sukaɓe mon jande arabiya ɓe anda dina ɓe anda haala duniya no joɗɗorte kiraɓe fulɓe komin sakiki mon buba es fulani woni e jewta on
miɗo toro yafure ha mon fulɓe noddojan ha mon gaɗanmi fulɓe ɓurte jangi tata jeeɓe ɓiɓɓe moɗon dow haala jangugo ngam dardugo ɓeyda bayani dow buuba a wawan noddugo buuba 9 0 2 9 3 6 on jarama fulɓe ayye fulɓe fulɓe adnaru on fu on jarama fulɓe adnaru on fu on jettama fulɓe duroɓe fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurte jangeyo fulɓe duroɓe ladde ɓurtoy jangeyo Kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garin makediten jonandu asli meɗen Allah innumi tagiɗo sautu dande neɗɗo e pullo baɗɗo kode radio international Allah mo bawɗe waɗiɗo fulɓe saki duniyal barka hamada ɓurnaɗo takle bajjo Allah ceniɗo getteten hokkuɗo en ɓurduɗi ɗiɗi dina e asli afirka fu wala ba meɗen islama abba men pulaku endu inna meɗen kode radio sautu ndumen international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garin makediten jonandu asli meɗen jamdi 3 jemma to hiri kode fu maɓiten makediten radio kode international taskaramji jangi nanɗi andi nanɗi famti nanɗi kode radio welnana fulɓe international bapullo e woni fulato i horre international non kode radio lutani fulɓe international habaruji kode radio cahiɗi labɗi belɗi ndeni fu e keɗiten sautu pulaku international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garin makediten jonandu asli meɗen gime fulɓe finatawa suudu ndu rewɓe mawɓe jango woni hirde nde bacciɗo sautu kode international durngol e demal jamuɗum risku siyasa duniyaru e faamu dina mako ɗo kode international tariha baba men shew usmanu bina fodiyo taskaramji belɗiɗi fuɗo kode international keɗiten mafamoyen wa'inai yakeji meɗen albarka taskaram radio kode international kode radio on woni sautu fulɓe meɗen garin makediten jonandu asli meɗen fulɓe niger nigeria togo fulɓe sudan chadi e guini keɗiten kode international hato fulɓe masina bolkina faso fulɓe mali cameroon e gambia keɗiten kode international fulɓe fuuta jalo fuuta toro gabon benin garin makediten kode international jogen madina men jagen pulaku endu inna sana'aji bo jangen durande men international kode radio on woni ɗo en gaddi
Abdullahi ragare taskaranci amin ɗi hande mo ittiɗo taskaranci amin ɗi hande Ahmad Araf Abubakar Azarai kawtuɗo taskaranci amin ɗi hande Bili Ibrahim Iromo Dake indi an Khadija Usman Adwari atta on balenjam sakkinen di gerda di dina men wala bam